mbiɗa salmini mon onon fof goto fof e inde mum e yettode mum. mbiɗa salmin mawniraɓam mawnam excellence monsieur le ministre secrétaire général du gouvernement Niang Djibril Hammadi. mbiɗa salmin mawnam le conseiller du président de la République son excellence monsieur le ministre Thiam Diombar. mbiɗa salmina les autorités et tout le monde. oɗon gandi min mbiɗa yiiɗi lam mbiɗa yiiɗi sipporo. mon village wiyete ko Gouray miɗen jogno tan mbir mawɗo o wiyete ko Ilam Keɓe. Ilam sade nan kam mbiɗa salminima. oɗon gandi lamba ko cosan men. hande ko hande lamba hande ko cosan men. ɗum tagi gouvernement o mahi o arène sebha o arène ina wawi presque ujunaji ɗiɗi yimɓe eɓe mbawa natte ɗo. ɗum noon so Allah jaaɓi gouvernement o ma waɗa feere foof lamba o yo waɗ développement nder leydi men. so taw kam mbir Fouta walla Nouakchott so Allah jaɓi mamin tottuma occasion ngara ɗo mbaɗa sippiro so sippiro no wiyete les lutteurs sénégalais là Modou Lo en Balla Gaye soɓe jiiɗi yoɓe ngar ɗo mbiɗo jogui mbaraji mon ɗo Mauritanie. voilà donc jafete mi yiiɗa haala on no juuti. mbiɗa salmina moon on jarama no fewi golle men mo foowi no moƴƴi. ewa président de la république Mohamed Cheikh Lazwani ne salmina moon. monsieur le premier ministre monsieur Ismaïl Ould Badde wol Cheikh Sidiye ne salmina moon. gouvernement fof ne salmina moon. on jarama no fewi merci beaucoup. que vive la lutte.